Naatine galle makko, haa ngadde e makko maana ngal ɗo namdal. Holko woni maana sababu o? Wiyaama sababu o, kanko maana Daawuda, omo joginoo almuudo gooto, almuudo ne jogii maana debbo. Debbo o ko debbo maana jooɗɗo, maana jooɗɗo haa no feewi. Ni woni on sahaa kanko Daawuda, omo joginoo on sahaa 99 maana debbo. O yiɗi maana on debbo haa no feewi e nder maana ɓernde makko. Kono o waawi wiide almuudo o yo seer maana debbo o, o resa maana debbo o. Ni woni on sahaa o waɗi maana peeje pour no resiri maana on debbo. O neli almuudo o yo yah maana haɓoyeede, maana yo yah jihaadi, haɓoye heefereɓe, o ardun maana hoore kun. Almuudo o maana yehi maana haɓoya. Nden wolde, Allah waɗi hokki almuudo, Allah hokki almuudo o poolgu e dow maana heefereɓe. Nden almuudo o maana arti. Kanko Daawuda kadi, o jooɗti haa woni dumunna, o neli almuudo o yo yah kadi maana haɓoye. Almuudo o yehi maana haɓoya. Nden wolde kadi maana almuudo o maana fooli. O neli almuudo o wolde maana tarbiire, wolde tarbiire. Nden almuudo o foolaama nden wolde, maana waraama toon. On sahaa o ɓamti maana debbo o. O resi ɗum maana kanko Daawuda. Nden o resi maana debbo o. Allah anndi, Allah anndi ɗum ɗoon. O yoddaani e waɗde maana ɗeen geɗe. Allah neli maleykaaji ngarde e makko maana mbaadi yimɓe. Maana ene ñaawnikino e makko. Kanko maana Daawuda. En maleyka gooto maana yii mo. Min de mboɗo joginoo baalel gootel. Oɗo ko musiɗɗam. Amo jogii 99 mbaalu. Jooni o yiɗi heɓtude baalel am ngel. Maana o watta e baali makko 99. O fooli ɗum noon to bannge haala. Kono o fooli ɗum to bannge haala. O neli ɗum maana yo mi haɓoye. Nden maana a faami. O fooli ɗum to bannge haala. Nden maleykaaji maana mbii mo noon. Maleyka o fooli ɗum to bannge haala. O heɓti maana baalel am ngel. O watti e baali makko 99. Jooni holko kaalɗaa heen aan Daawuda? O wi so tawii ko noon de maana o tooñiima. E on sahaa nden o wi noon kanko Daawuda. Nden o wi maana o tooñiima. Tan maleykaaji ngonti maana maleykaaji. Maana ndiwi. Mbi gorko ñaawtiima hoore mum. Kanko Daawuda o anndi. Oɗo ma, ngunɗo ma, ɗum ɗo ko tindol. Ko o waɗi ko. Ko ɗum woni ko Allah tindini mo ɗoon. O neli almuudo makko yo yah haɓoyeede. Mbela haa ware toon o ɓamta maana joom suudu mum. Ko won tindol maana woni ɗoon. Nden o faami ɗum kanko Daawuda. O fukkani Allah. O fukki, o sujjani Allah. Wiyaama fodde balɗe 40. Amo woya kanko Daawuda. Balɗe 40. Amo woya, amo ñaago Allah. Yo Allah maana yaafo mo. Sabu so Allah yaafaaki mo, ɗum ɗo de maana moƴƴaani mo. Summa ya'udu sajidan ila tamamil 40 yawman. Kala maana ñalawma so fini, o yaltan maana wuro. O ƴeewa maana comci maana kiiɗɗi maana o ɓorno. O ƴetta maana ndoondi. O mooma e ɓanndu makko. O ñalla juulde. Amo woya, amo sujjana Allah. Amo ñaago Allah. Yo Allah yaafo mo. So hiiri kadi o arta galle makko. So hiiri kadi maana o waɗa noon. Haa timmi fodde balɗe 40. Caggal huunde on sahaa, Allah wii mo, so tawii aɗa yiɗi mi yaafo ma, yah to makko kanko almuudo ma o, yah to yenaande makko. On sahaa, so a yehii to yenaande makko, kaalda e makko, ñaagoɗaa mo yo yaaf. So jaɓi yaafaade ma, on sahaa mi yaafi ma. Kanko Daawuda, o ari maana haa o yii, haa o ari haa yenaande almuudo o. O tawi almuudo o ɗo ubbaa ɗo, eno ara e yenaande he, o jiimi e yenaande he. O noddi mo kanko almuudo o, Allah waɗi on jaabi. O wi, mboɗo ñaago ma yaafuya. On wi, mi yaafi ma. Ɗum on sahaa o lelti. Allah wi, alaa, sellaani. A haalake, holko mbaɗɗa hono? Woni julde ni. Yaafo mi nan ngam mi yaafiima. Alaa ɗoon raɓɓiɗi. A haala kay ko mbaɗɗa mo o. So haali ko mbaɗɗa o haa gasi. E on sahaa so yaafimaama, o woni hankadi gasi. O noddi almuudo laawol gonngol. Almuudo o maana ummi. O wi, min de mboɗo yiɗi njaafoɗaa mi. Almuudo wi, holko njaafonomaa mi? O wi, min de mi neɗiino ma. Yah maana haɓoyeede. Kono alaa ko wonno e nder maana miijam. So wonaa so a yehii haɓoyeede, so tawii a waraama toon, mi ɓamta maana joom suudu ma. Ɗum wonno e anniyam. Jooni noon a yehii maana haɓaama. Allah waɗi a waraama. Mi ɓamti joom suudu ma caggal ma. Allah maana feɗi kam heen. Jooni noon mboɗo yiɗi njaafoɗaa mi. Nden o wi ndaani tan, almuudo o lelti. Almuudo leli sari jaabaade. Ni woni on sahaa. Kanko maana Daawuda. Nden almuudo leli mo sari mo jaabaade mo. Maana o kontini kadi maana bojji makko. Woni maana wayde. Caggal muɗum Allah wahayi mo. Allah e umma hankadi mi yaafi ma. Janngo yawmal qiyamati, mi hokku mo min Allah. Omo yejjitira ko mbannoɗaa mo. E ɗum ɗo tindol. Ɗum ɗo maana ko tindol maana firata. Wasara haa jooni. O maana ko wayi noon maana ene woodi. Ngonda e neɗɗo. O maana neɗɗo o ene les ma. Won ko jogii. An sinno sago ma ko jogii o. Maana keɓa mbatta e jeymaji. Ɗum no heewi hannde aduna he. Fartaŋŋeeɓe heewɓe maana ene ngoodi. So ɓe njii miskiin ene jogii maana baalel gootel, walla ene jogii maana a faami ngalu seeɗa, sinno ko sago maɓɓe, yo ɓe keɓ ndeen huunde, ɓe mbatta maana ko ɓe njogii ko, ɓe ɓeydo maana dañde. Ɗum ɗo yaha ko tinndina neɗɗo yo yontin. No rewde. Fastaghfara rabbahu, o imsini maana joomi kanko Daawuda, o kharra, o fukki, raaki'an, maana o sujjani Allah. Wa anaaba, o rutti fewde Allah. Fa ghafarna lahu dhalik. Allah min jaafi mo kanko maana Daawuda. Wa inna lahu, ene woodani mo indana ɗo amen ɗo, la zulfa, mallorgal, kanko maana Daawuda. Caggal nde min jaafi mo on bakkaari, ene woodi mo kanko Daawuda, la zulfa, kono ɓeydaade maana moƴƴiri, aduna e laakara, wa husna ma'aabin, ko ɓuri moƴƴude ruttorde maana to laakara. Ya Daawuda, caggal ɗum Allah wi, ya Daawuda, ehima Daawuda, inna minen ja'alnaaka, min mbaɗiima, khalifatan, ka lomtiiɗo, fil ardi, maana leydi he, fahkum, ñaaw, bayna nnaasi, hakkunde yimɓe, bil haqqi, e goonga. An Daawuda, min mbaɗiima ko an woni lomtiiɗo e leydi he, an woni lomtiiɗo e dow leydi he. So tawi aɗa ñaawa hakkunde yimɓe, ñaaw goonga, mbaasa rewde maana belaaɗe. Wala tattabi' hawa, won rew maana belaaɗe ma. Fa yudillaka, so a rewi belaaɗe, belaaɗe ma majjine, an sabilillahi, e ga maana diine Allah. Inna alladhina, ayno ɓeen, yadilluuna, majjinooɓe yimɓe, an sabilillahi, ga maana laawol Allah, lahum, ne woodani ɓeen, adabun, leeɓde, shadidun, maana cattuɗe, bima nasu, sabu maana ko ɓe ɗacci, maana gollande, yawmal hisaabi, ñalawma hasboore. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda wa ma baynahuma batila. Dhalika dhannu alladhina kafaru. Fa waylun lilladhina kafaru minan nari. Am naj'alu alladhina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi. Am naj'alul muttaqina kal fujjari. Kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wa ma khalaqna as-samaa wal arda. O wi min tagiraani asumuuji e leyɗeele. Wa ma baynahuma, e ko woni hakkunde mum. Baatilan, he meere. Min tagiraani asmaan e leydi. Ɗum maana fijinaare. Dhalika, e ɗum ɗoon de. Dhannu alladhina kafaru, woni o sikki ɓeen ma heefereɓe. Ɓeen ɓe njaɓaani Allah. Kamɓe ndi maana ɓe cikkata Allah tagiri asumuuji e leyɗeele ko pour maana fijinaare. Allah wi alaa waɗiraani noon de, fa waylun, maana waylu woodani, lilladhina, wonande ɓeen, kafaru, maana yedduɓe, minan nari, maana e jeyngol, ɓeen maana yedduɓe Allah, ɓeen de maana jeynga maana woodani ɓe. Am naj'alu alladhina amanu, ene hamin mbaɗa ɓeen ma julɓe gomɗinɓe Allah, wa amilu salihati, golli maana golleeji moƴƴi, kal mufsidina fil ardi, comme no bonnoye maana leydi. Alaa min mbattaɓe noon de, ɓeen maana jeyaaɓe Allah, gomɗinɓe Allah, golli maana golleeji moƴƴi, ɓeen de maana min nanndidintaaɓe, comme no yahooɓe leydi, ene mbaɗa heen bonanndeeji, ɓeen de maana ɓe nanndidintaake. Am naj'alul muttaqina, walla yehi min mbaɗa maana hulɓe Allah, kal fujjari, comme no banndiiji ni, alaa min mbatta noon hulɓe Allah ɓe, min nanndidintaaɓe, maana e banndiiji, maana yeddooɓe Allah. O wi, kitaabun, oɗo maana Qur'aana, kitaabun maana ko deftere, anzalnaahu, min jippiniinde, ilayka, fewde ma Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, mubaarakun, heewnde maana barke. Liyadabbaru, mbela haa teskira ɗon, ayatihi, aayeeje maana Qur'aana, wa liyazzakkara, mbela haa wacco, ulul albaabi, joomiraaɓe haqqillaaji. Wa wahabna li Daawuda Sulaymana ni'mal abdu innahu awwab. Idh urida alayhi bil ashiyyi safinatul jiyad. Faqala inni ahbabtu hubbal khayri an dhikri rabbi hatta tawarat bil hijabi, rudduha alayya. Fatafiqa mashan bis suqi wal a'naqi. Wa laqad fatanna Sulaymana wa alqayna ala kursiyyihi jasadan thumma anab. Wa Wa wahabna li Dawuda. Naam. O wi min dokki mana Dawuda. Eyi. Sulaymana. Naam. Ɓiɗɗo ne wiye mana Sulaymana. Naam. Ni'ma taare. Naam. Al abdu mana oɗo maccuɗo Allah. Naam. Taare mana oɗo maccuɗo. Eyi. Innahu Sulaymana. Naam. Awwabun. Kanko de mana ko duttiɗo Allah. Naam. Ko dewo Allah kanko Suleyman. Naam. Id urida alayhi. Naam. O wi mana jangto an Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Id urida alayhi. Eyi. Saha nde arda e Suleyman. Naam. Bil ashiya sanga mana kihiɗe. Naam. As-safinatu pucci mana a faami. Naam. Al jiyadu mana ngaji. Naam. Pucci mana a faami. Eyi. As-safinatu mana pucci. Naam. Al jiyadu. Naam. Mana ngajuji. Naam. Pucci ɗi ganduɗa ko jahoji bangge mana jihad. Eyi. Pucci ɗi mana gadda. Naam. Yeeso annabi mana Suleyman. Naam. Pucci ɗi ne mbaɗa mana kursi. Naam. Ene mbaɗa mana dandu. Eyi. Kanko Suleyman amo yeeɓa mana pucci ɗi. Naam. O rewi yeɓde mana ɗin pucci. Naam. Ha nangue mana muti. Naam. O juulali mana alasara. Naam. Ni woni on saha. Eyi. Kanko mana Suleyman. Naam. O suni hen ha no fewi. Naam. Nden o sunima hen kanko Suleyman. Naam. Nde wono juuli mana alasara. Eyi. Caggal motal mana nangue. Naam. Fa qala o wi kanko Suleyman. Naam. Inni no min. Naam. Ahabbtu min de mana mi yiɗi. Naam. Hubbal khayri. Eyi. Mi yiɗi yeɓde mana pucci. Naam. Mana e kursi mumen. Naam. An zikri rabbi. Naam. Ha mana sohlini kam. Eyi. E ga mana juulu mana joomum. Naam. Mi yiɗi yeɓde mana pucci. Naam. Ha sohlini kam. Naam. E ga julde mana alasara. Eyi. Hatta tabarat ha nangue wirnima. Naam. Bil hijabi wirngal. Eyi. Rudduha alayya. Naam. Rudduha alayya. Naam. O wi dutte mana pucci ɗi mana e am. Naam. On sa pucci ɗi mana gadda. Eyi. Wala figa mana a faami. Naam. O wangi kanko mana Suleyman. Naam. Masahan mana a faami. Eyi. Bisuqi wal anaqi. Naam. Oɗo masahan noon. Eyi. Mana konnguɗi mana ngari hen. Naam. Wiya mana pucci ɗi ne gadda. Naam. O ƴeewa hocci mana o silama. Naam. Mana o taƴi mana daaɗe pucci ɗi. Naam. E korle mana pucci ɗi. Eyi. Sabu mana wiidemo. Naam. Pucci ɗi mana cohlinimo. Naam. E ga mana rewde Allah. Naam. Ha alasara mana ha nangue mana muti. Eyi. O juulali mana alasara. Naam. En konngol wiide noon. Naam. Ngola wi mana ala. Eyi. Suleyman kay nde o juuli alasara. Naam. Nde o wi pucci ɗi yo ngartu. Eyi. Pucci ɗi mana ngartida. Naam. Wala figa masahan bi suuqi. Eyi. E on sa o nanga pucci ɗi. Naam. O mooma daaɗe ɗe. Naam. Wala anaqa. Eyi. Bi suuqi o mooma hono korle mana pucci ɗi. Naam. Wala anaqi daaɗe mana pucci ɗi. Eyi. O mooma mana faami pucci ɗi. Naam. O wiya mana pucci ɗi. Naam. Onon de on cohlini kam. Eyi. E ga mana juulu alasara. Naam. Mi rewi yeɓde alhaali muɗum. Eyi. Ha nangue mana muti. Naam. Ko mi juulani alasara. Naam. Kon konngol kadi mana ko ni wi. Eyi. Konngol wi ala o hissani mana pucci ɗi. Naam. O moomi ko pucci ɗi. Naam. Amo wiya mana onon de on cohlini kam. Eyi. E ga rewde mana joomum. Naam. Ha nangue mana muti. Eyi. Ko mi juulani alasara. Naam. Sa ƴeewi ngol ɗon konngol kadi, eyi, ngol konngol ene ɓura mana sellude. Naam. So mana pucci ɗi hay hunde mbaɗani. Eyi. So rewi yeɓde mana pucci. Naam. Ha nangue muti o juulani alasara. Naam. O addi pucci o hirsi ɗumen. Eyi. Pucci kay hay hunde mana mbaɗani. Naam. Ɗo kanko wi pucci yo gadde. Naam. Pucci mana gadda. Eyi. Mana ene mbadda mana kursi. Naam. Mana omo yeɓa ɗum. Eyi. Ha nangue muti to o juulani alasara. Naam. So ruttima kadi, eyi, o taƴi daaɗe mana pucci. Naam. O taƴi mana korle mumen. Eyi. Ene wayno o tooñi mana pucci. Naam. So pucci hay hunde mana mbaɗani. Eyi. Wala konngol wi ala ɗum sellani. Naam. Selli kay kanko Suleyman. Eyi. Nde o juuli alasara o gasni. Naam. O yafni Allah subhanahu wa ta'ala. O wi pucci ɗi yo gadde. Naam. En pucci ɗi mana gadda. Naam. O naati e nder pucci he. Eyi. O mooma daaɗe ɗe. Naam. O mooma mana korle ɗe. Eyi. O wiya pucci ɗi. Naam. Onon de on cohlini kam. Naam. E ga mana juulu alasara. Eyi. On konngol ko noon wi. Naam. Kala hen ko wawi wonde kam, kanko Suleyman, naam, o rewino yeɓde mana kursi mana pucci. Eyi. Ha nangue mana muti. Naam. O juulani alasara. Naam. Kanko Suleyman bun Dawuda. Eyi. Allah mana jokki hen qissa mana goɗɗo. Naam. Allah wi wala qad fatanna. Naam. Wallahi gonga mana min jarribima. Eyi. Suleyman, Suleyman. Naam. Min jarribima Suleyman. Naam. Wa alqayna min beddima. Naam. Ala kursi e dow mana daŋti makko. Eyi. Jasadan mana ɓandu mana jinne. Naam. Kanko mana Suleyman. Naam. Wiyamo ittama e laamu makko. Naam. Wadde balɗe 40. Eyi. O ittama e laamu makko. Naam. Wadde balɗe 40. Naam. Jinne mana lomtino. Eyi. Holko woni sababu o? Naam. Sababu o kanko Suleyman. Naam. O resino debbo goto. Eyi. Nde o resi mana debbo o. Naam. O yiɗi debbo o ha no fewi. Eyi. On sa debbo o wi. Naam. Yo waɗan ɗum mana portale. Naam. Kanko Suleyman, naam, o yano ko wolde wotere, eyi, nden o yeehi mana wolde nde, naam, o soodi mana ɓen yimɓe, eyi, o dahi toon mana yimɓe hewɓe, naam, debbo goto mana ardi hen. Eyi. Debbo o jooɗo maana haa no feewi, ko ɓii laamɗo o wonno. Tawa sa waɗi si maana debbo o, kono debbo o seeraani. Kala nde o ara e debbo o kanko Suleymaanu, o tawa o debbo o maana ne waya. Ɗon sa Suleymaanu wiya mo, aan kam hol ko ngoyata? O wi ko laamu baamma ngu. Allah wasitin maama laamu ɓurngu maana semmbude e laamu maana baamma. Hol ko ngoyata? O wi min de maana ngoyami, mi miijima laamu baabam. Mi miijino baabam woniranno ni. Ko ɗum woni ko ngoyami. Jooni noon njimmi ko njamira jinneeji yo mbaɗnam ɗo maana portale haa nannda e mbaadi baabam. Ɗon sa mbaɗa e suudu am he, ɗo maana kala subaka, so min ndaari mbaadi ndi, ene waawi deeƴnude maana ɓernam. E on sa Suleymaanu yamiri jinneeji yo mbaɗa on portale haa nannda e mbaadi baabam. Salam. Ɓe cehi maana leggal, ɓe nanni dine e mbaadi maana baaba makko. Jooni o waɗi ɗum e suudu makko, kanko maana on debbo. Jooni on sahaa, o watti rewde maana sanamu o, subaka e kihiiɗe, o Suleymaanu tinaani. Fodde balɗe 40, omo rewa sanamu o, caggal muɗum woodi tinɗo, ari haalani Suleymaanu, wiyani maana Suleymaanu, aan de ko wonaa Allah ene rewe e nder galle ma, fodde balɗe 40. Nden Suleymaanu tini ɗum, ari maana heɗi maana sanamu o, waɗi maana portale ɗe. Kono Allah jarribii mo, kanko maana Suleymaanu, maana itti laamu ngu e juuɗe makko, fodde balɗe 40. Wonno Allah ittiri laamu ngu e junngo makko, waɗi ñalawma gooto, jinne gooto maana ari. Alaa ma rawaa ko habri ɗum, Wahabu bun Maniyya, walla Wahabu bun Munabbah, gorko ne wiyee Wahabu bun Munabbah, qaala o wiyi sami'a Suleymaan bi madinatin fi jaziratin min jazairil bahri yuqaalu laha Saydun, wa biha malikun azim, azimu sa'ani, wa lam yakun linnasi ilayhi sabilun li makanihi fil bahri. Wa kana Allahu ta'ala qad a'ta Suleymaan fi mulkihi sultanan la yamna'u alayhi shay'un la fi barrin, la yamna'u alayhi shay'un fi barrin wala fi bahrin, wa innama yarkabu ilayhi ar-rihu, fa kharaja ila tilka al-madina, tahmiluhu ar-riyahu wa ala dhahri al-ma'i. Ni woni on sahaa kanko maana Suleymaan, nden maana Allah yiɗi jarribaade mo. Kanko Suleymaan bun Daawuda, waɗi ñalawma gooto, maana kanko Suleymaan, so mo yahanno taarodde, omo joginoo feggere, o ittat feggere nde, o resna joom suudu makko, ene wiyee maana Aminata. Aminata fina o koolaaɗo. Kanko Suleymaan noon, nden Allah yiɗi jarribaade mo, o yiɗi yaade maana hebloyaade, o itti feggere nde, o resni joom suudu makko, biyeteeɗo maana Amina. Nden maana o yehi maana taarodde, on sahaa jinne o ari. Jinne wayli wonti mbaadi comme no Suleymaan ni. Ari e maana debbo biyeteeɗo Aminata o. O wi Aminata, hokkam maana feggere am. O sikki ko Suleymaan woni ɗoon. O sikki ko Suleymaan woni ɗoon. O itti maana feggere nde. O hokki maana jinne o. O jinne o ne arde e makko mbaadi Annabi Suleymaan. Ni woni on sahaa, nden maana jinne o ƴetti feggere nde, waɗi ɗum maana junngo muɗum. Ni woni on sahaa, yimɓe fof ngari maana catii mo, jinneeji maana catii mo, diwe maana catii mo. O jooɗi e danki maana Suleymaan, maana bun Daawuda. Ni woni on sahaa, Suleymaan maana yalti taarodde, ari e maana joom suudu mum, o wiyi hema Aminata, haati, addu maana feggere am. Fa nawilniha iyyahu, fa ja'alahu fi yadihi, thumma kharaja hatta jalasa ala sariri Suleyman, fa aqbala alayhi at-tayru wal wahasu wal jinnu wal insu, wa kharaja Suleyman, fa ata Amina, fa qad taghayyarat haluhu wa hay'atuhu inda kulli man ra'ahu. Nden Suleyman yalti, ari e maana Aminata, mbaadi makko maana wayli, ni woni on sahaa, o wiyani yumma Aminata, haati, hokkam maana feggere am. Ya Amina, e ma Amina, haatami, hokkam maana feggere am. Qalat man anta? On sahaa debbo o wi holi aan? O wi ko min woni Suleyman bun Daawuda. O wi alaa fini, aan kay wonaa Suleyman. Suleyman ari ɗo gila naane, ƴetti feggere mum. Suleyman kay nene jooɗe e danki mum. Ni woni on sahaa, nden debbo o wi mo noon, Suleyman anndi on ko Allah yiɗi maana jarribaade ɗum. Ni woni on sahaa, o yalti galle o, kanko Suleyman bun Daawuda. O watti yaade e galleeji yimɓe Bani Israila. Omo yaha e galleeji, omo wiya paame de ko min woni Suleyman. So o wi noon, ɗon sahaa yimɓe maana ndidda mo, maana ngulla mo leydi. Ɓe ummoɗon, ummoɗon, aan wonaa Suleyman. Suleyman kay nene jooɗe e laamu mum. Ɓe mbatti wiide ko kangal. Unzuru ila hadha al majnun. Ɓe mbiya ndaare oɗo kangal. Ɓe mbiya Suleyman bun Daawuda. Falamma ra'a Suleyman dhalika. Nden Suleyman yii ɗum, o anndi Allah hankadi ko jarribii mo. Ni woni o yalti maana wuro ngo. O fayi maana faami les maana maayo. O yehi to awooɓe. O watti maana rondaade maana liɗɗi, amano maana jeeram yoɓe. Wa kana yanqilul hitana. Naam. Li ashabi suuqi. Eey. Yuduuna kulla yawmin samakatayn. Naam. O wacca o anndaani maana liɗɗi. Eey. O wona o maana jeere. Naam. So o ɗooni maana payi liɗɗi o no yi maana jeere. Naam. O yoɓe maana liɗɗi ɗiɗi. Eey. So yoɓaama liɗɗi ɗiɗi. Naam. So yi maana haa hiiri. Naam. Ni woni on sahaa. Eey. O yeeya heen liingu maana nguuru. Naam. So yeeyi heen liingu nguuru. Naam. O sooda ɗum maana mburu. Naam. Liingu maana heddi ngu. Eey. Maana o juɗa ɗum. Naam. O waɗa e nder mburu he o ñaama. Naam. O ni o wuurdi kanko Suleymaan. Eey. Waɗde balɗe 40. Naam. O ni maana o wuurdi. Naam. Wadde ko debbo o rewno sanam. Eey. E nder galle makko to. Naam. Maana o tinaani. Naam. Hay sinno o tiniino. Eey. Ɗum kay wonaa ɗoon haaɗatno. Naam. So tawi Allah nanngiri mo ɗum ɗo. Eey. Ko ho tinaani o. Naam. Kono kanko yamirno jinneeji. Eey. Yo mbaɗan debbo o. Naam. Maana ɗeen maana portale. Naam. Ni woni on sahaa. Eey. Fadde balɗe 40. Naam. Kanko Suleymaan. Naam. Amo wuurdindaani kala subaka. Eey. O rondoto liɗɗi o nawa jeere. Naam. So yoɓaama liɗɗi ɗiɗi. Eey. Heen liingu wooto o yeeya. Naam. Maana o sooda maana mburu. Eey. E liingu o juɗa ɗum. Naam. O waɗa e mburu he maana o ñaama. Naam. Haa timmi fodde maana balɗe 40. Naam. On sahaa jinne o. Eey. Ene danki makko maana ene ñaawa. Naam. Caggal muɗum. Eey. On sahaa yimɓe Suleymaan. Naam. Mbatti sikkitaare. Eey. Ñaawoore alhaali jinne o. Naam. Ñaawrata ni. Naam. Kono gooto gontuno e Suleymaan. Eey. Biyeteeɗo Asif maana bun Barkiya. Naam. E mawɓe e Bani Israila. Eey. Ɓeen hankandi. Naam. Natti faamde alhaali o. Naam. Kono ɓe nganndaa Suleymaan woni ɗoon. Eey. Kono ñaawooje ɗe mbatti jiiɓaade. Naam. Mbatti maana luurondirde. Naam. Ɗon on sahaa Asif wi. Eey. Ya ma'ashara Bani Israila. Naam. E hemon Bani Israila en. Naam. Onon kam ela, est-ce que on njii? Eey. Maana ko njiimi o. Naam. On njii maana Suleymaan. Eey. Ɗiɗo dumunnaaji. Naam. Ñaawoore makko nde deni jiiɓi. Eey. Kanko Suleymaan. Naam. No ñaawrata oɗo dumunna ni. Naam. Wonaa no ñaawranno. Eey. Kanko Asif o wiyan noon Bani Israila. Naam. Bani Israila en mbi, aha kay. Eey. Minen koye amin hamin teski ɗum. Naam. Suleymaan kay oɗo sahaa. Eey. Amo jiiɓi no feewi. Naam. Ñaawooje ɗe ne njiiɓondiri. Eey. Nde wonno wonaa Suleymaan woni ɗo. Naam. Asif ko jinne. Asif ko jinne. Alaa, ko neɗɗo. Ah, ko neɗɗo. Neɗɗo. Falamma mada 40 yawman. Naam. Nden timmi balɗe 40. Eey. Sara seyɗan. Naam. Min majlisihi. Naam. Seyɗaane maana faami. Eey. Hankandi anndi maana heɓtinaama. Naam. Ni woni kanko seyɗaane o. Naam. O diwi maana ummi. Naam. Maana faami e danki annabi Suleymaan. Eey. O diwi o yalti maana o dogi. Naam. Kanko maana jinne o. Naam. Ni woni on sahaa. Eey. Summa marra bil bahri. Naam. Maana o wirti maana hono maayo. Naam. Kanko maana seyɗaane o. Eey. O ƴetti feggere nde. Naam. O weddi ɗum e nder maayo. Naam. Summa haa sidaade Suleymaan. Eey. Mbela laamu ngu ne haaɗa ɗoon. Naam. Nden o ƴetti feggere nde. Naam. O weddiima ɗum e nder maayo. Eey. Ɗon sahaa liingu moɗi maana feggere nde. Naam. Nden liingu maana moɗi feggere nde. Naam. Allah waɗi ngun liingu. Naam. Nannga e on ñalawma. Naam. Nden liingu ngu maana nanngaama. Eey. Kanko Suleymaan. Naam. O rondi maana liɗɗi. Naam. Maana nowi maana jeere. Eey. Yoɓaama maana liɗɗi ɗiɗi. Naam. Nden yoɓaama liɗɗi ɗiɗi. Naam. Nden liingu ngootu maana o yeeyi. Naam. Nguya maana a faami. Eey. Nguya maana o juɗi ɗum. Naam. O sehi maana reedu muɗum. Naam. O sehi maana reedu muɗum. Eey. Ɓuri ittude woni toon ko. Naam. Mbela waawa juɗde maana liingu. Eey. Nden o sehi maana reedu liingu. Naam. O tawi toon feggere nde. Naam. E on sahaa kam ngun liingu. Eey. Mi sikkaani so ngu ñaame. Naam. Weltaare hatta mo ñaamde liingu. Ni woni on sahaa o sehiri. Eey. Liingu tawi toon maana feggere. Naam. Ni woni kanko Suleymaan. Eey. O kharra lillahi sajida. Naam. O fukki maana o sujjani Allah. Naam. O sujjani Allah kanko Suleymaan. Eey. Sabu maana weltaare. Naam. O ƴetti maana feggere nde. Eey. O watti maana e junngo makko. Naam. Nden o watti e junngo makko. Naam. Tan e on sahaa. Eey. Allah waɗi laamu ngu warte makko. Naam. Hankadi maana diwe maana ngari. Eey. Jinneeji maana ngari. Naam. Yimɓe fof maana kuccire makko. Eey. On sahaa Suleymaan anndi. Naam. Kañum de maana alaa ko hemni ɗum maana ɗeɗo golle. Eey. So wonaa ko yamirno debbo mum. Naam. Yo waɗ portele maana e galle mum. Eey. Ni woni on sahaa. Naam. Kanko Suleymaan. Eey. Nden o arte e galle makko. Naam. O jooɗe maana danki makko. Eey. O yamiri jinneeji. Naam. Yo njah njiiloyo. Naam. Maana on seyɗaane. Naam. Biyeteeɗo Sahrul Malik. Eey. Kanko maana baylinooɗo. Eey. Wonti mbaadi annabi Suleymaan. Naam. O yi jinneeji yo yah njiiloyo mo. Eey. Kala to woni aduna he. Naam. Yo yiile maana o adde. Naam. E on sahaa o yiila kanko Sahrul Malik. Naam. Maana haw yiita. Eey. O adda yeeso annabi Suleymaan. Naam. Annabi Suleymaan maana yamiri. Eey. Fa adkhalahu, o naanni mo. Naam. Fi jawfi sakhratin. Naam. Maana e hakkunde maana haayre. Eey. Suleymaan yamiri. Naam. Yo haayre maana sehe. Naam. Yo ɓe cehe maana haayre. Eey. Haa waɗa comme luuro ni. Naam. Haayre maana seha. Naam. Haa waɗi maana luuro. Eey. O yi seyɗaane yo naanna ɗoon. Naam. Seyɗaane o naanna toon. Eey. O yi goɗɗo yo waɗe dow haayre he. Naam. Goɗɗo maana waɗa heen. Eey. Haa haayre nde wonti haayre murlere. Naam. O yi o weddi e nder maayo. Naam. Haayre nde weddi e nder maayo. Eey. Jinne o maayi toon. Naam. Ko gootum. Eyi, kono yimɓe ni tan. Kala heen ooñiiɗo wiyee seyɗaane. Kala heen mo ooñaaki wiyee jinne. Ko noon wayi. Ni woni on saha, kanko Suleyman bun Daawuda, o yamiri maana oɗon jinne, yo weddu e nder maana maayo. Jinne o weddu e nder maayo. O arti e laamu makko, kanko Suleyman bun Daawuda. Woni to Allah wi, min jarribiima Suleyman, wa alqayna, min mbaɗi ala kursiyihi, e dow maana denki makko, walla laamu makko, jasadan maana jinne, min lomtini ɗon maana jinne, wadde balɗe 40. Summa anaaba, hefti Allah rutti mo maana e laamu, kanko Suleyman bun Daawuda. Qaala, on saha nden ruttiima e laamu. Qaala, wi kanko Suleyman, Rabbi joomam, ighfir li, ya yaafo mi. Ko mbaɗmi ko, wa hab li, ya hokkam, mulkan laamu, la yanbaghi li ahadin min ba'di. O maana ngun laamu, hay gooto dañataa ko nandi maana ngun ɗon laamu, min ba'di, caggal maana maayde. Ya hokkam laamu ngu ngannduɗaa, hay gooto dañataa hono ngun laamu, caggal maana maayde am. Allah jaabi duwaawu makko. Innaka, no aan Allah, anta, no aan e teeŋtineede, al-wahhaabu, ko aan woni maana dokkoowo. Allah jaabi duwaawu, Allah wi, fa sakharna lahu riha, min eltini mo kanko Suleyman, ar-riha maana henndu, tajri, henndu maana ene doga, bi amrihi, e yamiroore makko, rukha'an, ene woya, kala no yiɗiri, noon henndu maana nawirta mo, maana e dow weeyo. Haysu asaaba, kala ɗo haaji kanko Suleyman, henndu maana ene nawa mo, wa sayaɗina, min eltini mo seyɗaneeji, kulla banna'in, kala seyɗaane maana mahoowo, wa ghawwasin, e muhooɓe e maaje, ene njaltina maana kaŋŋe. Wa akharina, seyɗaneeji maana goɗɗi, muqarranina, ɓeen maana ko tonngaaɓe, fil asfadi, maana e lulluɗe, ɓeen maana ko humaaɓe, kala maana ko yiɗi gollaneede, o gooto yo maana yo humte, ya gollano maana nden mum. Min ndokki ɗum maana Suleyman, min mbiyni mo kanko Suleyman, haadha, no ɗum ɗo adaa'una, ɗum ɗo de o dokke amen maana. Famnun, hokku heen kala maana mo njiɗɗa hokkude. Aw amsik, walla haɗ heen kala mo njiɗɗa maana haɗde. Te bi ghayri hisaabi. Kala mo mbaɗirɗa, Allah maana namdata on. Njiɗɗa e laamu aduna hannde. Kala mo njiɗɗa maana mbaɗa, hokku heen kala mo njiɗɗa, walla kaɗa heen kala maana mo njiɗɗa. Bi ghayri hisaabin, kala no mbaɗirɗa. Hasboode de alaa e ma, qaala Suleyman bun Daawud. Wa inna lahu, kadi ene woodani mo kanko Suleyman, indana, ɗo amen, la zulfa, mallorgal, wa husna ma'aabin, ene woodani maana ruttorde maana moƴƴere. Qissa Suleyman dari ɗoon, Allah rewni heen qissa maana Ayyuba. Ɓe wadkur maana janngo, abdana, maccuɗo amen, Ayyuba, biyeteeɗo maana Ayyuba. Iz naada rabbahu, sahaa nde o noddi joomum kanko maana Ayyuba. O wi maana kanko Ayyuba, anni, no min, massaniya seyɗaanu, min de maana seyɗaane maana memi kam, bi nusbin, maana e tampere, wa adabin, e leepte, maana a faami. Aan Allah de mum moori ma e bone maana seyɗaane. Sahaa nde Allah e adde makko, maana rafi kanko maana Ayyuba. Nde Allah jarribi mo, maana jawdi makko fof maayi haa laaɓi seeɗa. Suhaaɓe makko maana maayi. Rewɓe makko maana ngacci mo. Haa heddi maana debbo gooto. On sahaa o ñawi kanko Ayyuba. Ɓanndu maana ŋata ŋata ari e makko. O watti ŋaañaade ɓanndu ndu. Haa ɓanndu watti maana waɗde maana puƴe. Haa cegineeji makko keri. O watti ŋaañoraade maana kaaƴe, maana e leɗɗe. Wiyama haa ɓanndu watti yaltinde maana henndu. Nde on sahaa o yaltina maana wuro ngo, kanko maana Ayyuba. Nden o yaltinaama maana wuro ngo, ni woni on sahaa. Seeraani rafi o ene makko. Haa o tini e nder maana ɓernde makko. Maana gilɗi maana faami. Ene ndangani maana ɓernde nde. Woni yiɗde ñaamde ɓernde nde. Ni woni on sahaa. O wulliti Allah. Yo Allah dandu mo e oɗon seyɗaane. So ɓernde ñaamaama, hankadi alaa ko waawi rewirde Allah. Ni woni wullitiima Allah. Allah wi mo, urkud bi rijlika. Dillin maana koyngal ma. Dillin maana koyngal ma ɗo liɗi ɗo kanko Ayyuba. Allah yo dillin koyngal ngal. O dillini maana koyngal ngal. Allah waɗi sewnde ndiyam maana fucciri ɗon. Nden sewnde ndiyam maana fucciriima. Allah wi mo, haadha, ɗum ɗo, mughtasalun, ko lootorgal. Ɗam ɗo maana ndiyam looto heen. Baaridun, ko ndiyam ɓuuɓɗam. Wa sharabun, njara heen. Looro heen maana njara heen. Ɗon sahaa o looti heen kanko Ayyuba. Kala ko wonno rafi bannge dow, ɗum selli haa laaɓi. O heɗi heen kala ko wonno rafi bannge nder, ɗum selli maana haa laaɓi. Wa wahabna lahu, min dokkiri mo, ahlahu, koreeji makko. Min nguurtini maana faami koreeji makko maaynooɓe. Kamɓe fof maana ɓe nguurtina. Wa mislahum ma'ahum. Kadi maana min dokki mo kanko maana Daawuda, cowanɗe maana koreeji makko. Wa mislahum, yeru ɓeen, ma'ahum, maana wondude e men. Min nguurtini maana maaynooɓe e denndaangal maana ɓesnguuji makko. Min dokki mo kadi maana ɓesngu goɗɗo, maana ko fota e ɓeen. Allah yo rahmatan minna. Ɗum ɗo de ko yurmeende ummorii to amen. Kadi wa zikra, ɗum ɗo ko waaji. Li ulil albaabi. Wonande joomiraaɓe haqqillaaji. Ɗum ɗo de maana ko waaju wonan joomiraaɓe hakkillaaji. Woni ko waaju wonan joomiraaɓe hakkillaaji. So tawi ka dewo Allah, ka neɗɗo maana kulɗo Allah, dewo Allah. So Allah adde ma jarrabuya, maana muñ, muñira sabi Allah. Maana sa fiftaade, maana yurmeende Allah, ñaaguɗo Allah, yo Allah huncane. Sa ñaagiima Allah tan, ma Allah ittane nden huunde, kono Allah hunciniri oɗo maana biyeteeɗo Ayyub. Woni wo zikra ko waaju, ulil albaabi, wonande joomiraaɓe hakkillaaji. Kono wona haa dewannooɗo Allah, caɗeele ngare ma tan, mbaɗa découragé, ngacca dewal ma Allah. An kadi ɓernde maɗa metta, hay gooto iwrataama nano, hay gooto iwrataama ñaamo. Alaa jiyaaɗo Allah, haanaani waade noon. Min mbiyani mo kanko maana Ayyuba, nanngu biyadika e junngo ma, dighzan maana waare maana huɗo. Nanngu maana e junngo ma. Maana hono waare maana huɗo. Ƴeew maana kuɗi maana 100. Mbaɗa ɗum haɓɓere maana wootere. Sa waɗi ɗum haɓɓere wootere, fadrib bihi. Fiya ɗum maana jom suudu ma. Biyeteeɗo Ramata o. Nde won noon kanko Ayyuba, waɗino ñalawma gooro. Jom suudu makko biyeteeɗo Ramata yehi maana nder wuro, ƴeewoyde maana golle. Nde won noon on wonduno e makko. On so fini no yaha nder wuro, ƴeewa golle, so dañi golle, so tawi golle yoɓaama, soodana mo heen ko ñaami. Ƴeewa on sa addana mo, arta kadi waalda e makko haa weeɗa. So fini kadi dawa maana yaha nder wuro. Ko noon maana on wooru noon. Waɗi ñalawma gooro, on yehi maana nder wuro, ina suba haa kihiiɗe, ronki dañde golle. Nden o ronki dañde golle, wañi hoode kadi maana a faami, wañi hoode maana juuɗe maana ɓole, on wonaani Ayyuba hay huunde, o taƴi e suhul makko, o yehi, o taƴi e suhul makko maana o yehi, o soodani heen Ayyuba maana kene ñaame. Nden o arti, Ayyuba naamndii mo, aan hannde de a leeli, holko leelnu ma? O wiyan Ayyuba, min de hannde ko mi donkunooɗo dañde golle. Ma taƴmi e suhna maana njeymi, fuɗɗi maana soodande o ñaamde. Joom sa nden wi noon, Ayyuba wi mi wondiri Allah, so tawi mi selli, ma mi fiye 100 maana ɓoggol. Tawa sa nden selli noon, Allah maana yiɗa o yana wondoore, kanko Ayyuba, kadi oɗo debbo baɗo ndaani, oɗo haandaani fiyeede. Jooni Allah waɗni maslaha, Allah wi yo ƴeew, maana kuɗi, maana 100. O renndina maana kuɗi ɗi, o waɗa ɗum haɓɓere wootere, o fiya debbo o laawol gootol, wona maana o yanaani wondoore, to debbo o tinaani musalla. Woni o khudh maana nan. Debbo moƴƴo o haandaani fiyeede, o haandaani fiyeede. Aɗa waɗa hoore maaɗa wondaade wiya sa selli ka piyo. Ɗum ko nan noon kay wiyata min kam mi harmini. O khudh biyadika. O wi nanngu maana junngo ma, aan maana Ayyuba. Dighzan, maana hono womere, maana huɗo. Renndin maana kuɗi, maana 100. Mbaɗa ɗum haɓɓere, maana wootere. Sa waɗi ɗum haɓɓere wootere, fadrib bihi, fiya maana haɓɓere nde, maana hono debbo o. Wala tahnas, mbela mbasa yande maana wondoore. Kadi kanko debbo o, waasa tinde musalla. Aan ka jiyaaɗo Allah moƴƴo, aan a haanaani yantineede wondoore. Kadi oɗo debbo, jiyaaɗo Allah moƴƴo, oɗo haandaani fiyeede. Jooni noon waɗirdaani. Allah innaani minen. Wajadnaahu, min tawi maana Ayyuba. Sabiran, ko gorko keewɗo maana muñal. Ni'mal abdu. Taari maana oɗo maccuɗo. Ni'mal abdu, taari maana oɗo maccuɗo. Innahu no Ayyuba, awwabun. Kanko de maana ko duttiɗo Allah. Wadhkur ibadana Ibrahima wa Ishaqa wa Yaquba, ulil aydi wal absari, inna khalasnahum bi khalisatin dhikra ddini, wa innahum indana laminal mustafayna al akhyari. Wadhkur Ismaila wal Yasa wa dhal kifli, wa kullun minal akhyari. Hadha dhikrun wa inna lil muttaqina la husna ma'ab. Jannati adnin mufattahat lahumul abwab, muttaki'ina fiha, yad'una fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab. Wadhkur, maana janngo, ibadana, jiyaaɓe amen, Ibrahima, gorko wiye Ibrahima, wa Ishaqa biyeteeɗo Ishaqa, wa Yaquba biyeteeɗo Yaquba, ulil aydi, joomiraaɓe maana semmbe dewal Allah, wal absari, joomiraaɓe maana jiiɗe, inna no minen khalasnahum, min keertinii ɓe, bi khalisati e keeriiɗe, zikra ddari, maana galle maana laakara, ɓe ɗo maana annabaaɓe ɗe, kamɓe de maana min keertini maana moƴƴere, ko galle maana laakara, wa innahum ne woodani ɓe indana ɗo amen ɗo, laminal mustafayna, wa innahum ayno kamɓe, indana ɗo amen, laminal mustafayna, ɓe njeyaa maana koye labaaɓe, ɓe njeyaa maana koye suɓaaɓe, al akhyari maana labaaɓe. Wadkur, maana jangtu, Allah siftin. Ismaila, gorko biyeteeɗo Ismaila. Wal Yasa, biyeteeɗo maana Ilyasa. Wa Dhal Kifli, e biyeteeɗo maana Dhal Kifli. Kullun, kala gooto e ɓeeɗo. Minal akhyari. Jaadi maana koye suɓaaɓe. Haadha, no oɗo Qur'aana. Dhikrun, maana ko waaju. Wonande maana tagoore nde. Wa inna lil muttaqina. Ene woodani maana hulɓe Allah. La husna ma'abin. Ko ɓuri moƴƴude maana e ruttorde. Jannati adnin. Woni aljanna maana ñiiɓɗo. Mufattahatan maana udditaaɗo lahum wonande ɓe. Al abwaabu maana dammuɗe. Dammuɗe aljanna nden udditanooɓe. Kamɓe ɓeeɗo yimɓe maana gomɗinɓe Allah. Muttaki'ina ko ɓe tuugotooɓe. Fiiha e aljanna he. E dow maana daɗuɗeeje. Yad'una ɓe nodda. Fiiha e aljanna he. Fakihatin e muuyanteeje. Kathiratin maana keewɗe. Wa sharabin maana e njaram. E nder aljanna he ɓe nodda heen kala koye muuyi. E bannge muuyanteeje. Walla bannge njaram. Kala ko ɓe njiɗi ñaamde, woni ko ɓe ngaddante. Kala ko ɓe njiɗi maana yarde, ɗum woni maana ko ɓe ngaddante.